أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد العرب والعجم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين bandiraɓe sehilaɓe julɓe kala ɗo mbawɗon wonde on calminama on juurama bandiraɓe Warango TV on calminama on mbiya marhaban ahlan wa sahlan e garal mon bisimilla mon oɗon bisme e yaajede e udditade ɗum noon bandiraɓe heɗotoɓe hettinte fof calminama kala no mbawɗon wonde jogli baba adama assalamu aleykum wa rahmatullah. Thierno Oumar namde ma nanama pamama aɗa andi aduna waɗi ko jamanuji jamanu hanki e hande e janggo te jamanu foof no jogui no yadata hen te kadi entourage nokku fof e aada mum nokku fof e neesu mum enen ɗo e Sénégal duɗe men ene jogui no lelori ene jogui juɓɓudi mum hanki e juɓɓudi mum hande en ganda nan janggo ko addata kono noon ko hanki ko ene yaaha hande enen ganduɗen e almudo e ceerno e ciknade jangguinanteɗo almudu ko yo gollan ceerno ko yo jangguina almudu hakke gonɗo hakkude almudu e ceerno ko hakke gonɗo hakkude ɓiɗɗo e jiknaɗo ko on hakke kadi woni kadi hakkude jiknaɗo e ceerno hanki so baaba ƴettino ɓiɗɗo totti ceerno heewani ko yeeƴoto anduno ton ko almudo gurti ara almuɓe jaaha tawuya jiknaɓe ko wayno gurti julde korka walla julde taski kono noon hewɓe hanke jeeƴotonoko ɓiɓɓe mumen kono noon ɓiɓɓe noon to jangganno to ene tarbintino toon ene ndemantuno ceerno ene duggantuno ceerno ene ƴogoytuno ceerno ene teniyantuno ceerno ene toppitino dammini ceerno ene toppitino guesa ceerno wadde kono ceerno hanki ene wayno almuɓe hanki ɗum tan wonno jobdi mumen e tarabuya saabu hanki wurano ko ndema e gaynaka wadde noon hanki wayi tan kono kala ɓurɗo hewde leydi sa ɓuuri ɓesnude ana ɓuurano wurde hankine kadi kala ɓurɗo jogade almuɓe golloɓe e ma almuɓe guuri hen guura hen eyyi hande noon on jamanu hande ene wayno ɗeesi yawtude seeɗa eyyi te jomum kay jangga kay ene gollana ceerno ha rondo arta walla kam so rondaki kam daña leydi almudagal eyyi hande o noon jamanu yeehi hande kadi ko jamanu kalis te hanki kadi wonno jalari hay hande kadi waɗi jalari eyyi hande noon duuɗe teeru ene goodi duuɗe dowri ene goodi e duuɗe teeruɗe hande sa ɓuuri sen jii ko ɓuurani hewde hande ko yalnoɓe almuɓe e taliji e jeereji e otoji jamma e ñalawma subaka kikiɗe ɗum ene woodi kono noon no waɗi sernaɓe yalnoɓe kadi taw ko jangguinoɓe eyyi hande o noon no waɗi kadi duuɗe internat min ñamminti ɓiya yarna ɗum so lewru mayi waɗanma enveloppe ujunaji sappo walla ujunaji jeegom eyyi ɗum fo yiyama ɗo hande ɗum noon hande noon koko jooli ko wiyete internat mo ganduɗa hoorema baɗaɗo moderne internat jaaduɗo e jamanu wadde noon so tawi ha joni en paami hanki ene paami hande jammunuji ɗi ene certi jamanu hen fo noon a ƴewta ko kewi ko yaade jamanu ma ko moƴƴi hen ko ƴetta jaada hen ko moƴƴani hen ko noon ko kewe jamanu ko noon mbasa ɗum yaade nde jamanu ma saabu no mbiɗen hanki ni ko jamanu jalari e ndema e tenol e awa e gaynaka jamanu hande o noon ko jamanu kalis so jalari ni ko jalari kalis so jobdi ni ko jobdi kalis wadde noon kadi jangde kadi na waɗi hakke ɓayde noon jangde ne waɗi hakke ene waɗi hakkeji poɗɗi jippinede hakkude almude e ceerno sa ƴeewi gueɗel hen fof ala hen fof ko riwta ɗum waɗi kam mbimi ya ƴeew ko yaade e jamanu ko e kone yaade duɗal ko ene yaade e jamanu ko ƴetta kutoroɗa ko kewe jamanu ko yaadani e duɗal ko itta ɗum pawa ɗum ɗa ko gogo noon modernisation dara no woodi kono sen ƴeewi ha nder sernaɓe hewɓe no kulno ɗum te koɓe kulno ɗum hen ko noon en puɗɗima ɗum yiide woni holɗum so tawi wiyama wonko suuɗi hen hewɓe no pamno ɗum nana feeña noon seeɗa seeɗa
min de mbaɗa yaaduno e modernisation des daara kadi min dentinanoma hen ko heewi ɗum waɗi noon amin naati hen hay minen kono amin teeyi hen noon amin teeyi hen eyyi saabu noon min jii hen ko hande ko ganduɗa hoore ma wona foof noon foti yaadede saabu so nani ko kewi hande ko to Louga wona duɗal kokki gandagal ngal noon hewɓe ne payodira kono wona duɗal kokki tigui rigui gandagal ngal duɗal gongal toon gandagal tigui rigui ngal wona ngal ɗon duɗal ngal gandanɗa hoore ma ene waɗi modernisé kono kam koye nder kokki ceerno peut-être Cheikhouna Gueye aɓe noddirem kadi walla Khadim Gueye oɗon ceerno duɗal ngal ko duɗal traditionnel ko duɗal ɓoyngal duɗal ngal dañi hakke ko en yaaha e duuɓi nogas te duɗal ngal ne waɗi mawon temeɗe ɗiɗi almudo e information momin keeɓi te duɗal ngal kadi ena jangguina ena daña résultat ji eyyi ɓeɗon noon nde tawno ne ɗeesi joñade ladde aɓe keddora aadaji ladde ɗi ha hanki ɓe gonani e teeru kadi sa ƴeewi ceerno kadi koɓe mbiyata koɓe mbiyata tonggol ngol mbiyata ngol jolfu mbiya ɗum jeenga minen kam jeenga min ɓooyi ɗum andude saabu min ɓooyi yaade ɗeɗen guure min jeeyi sukaɓe ne mbaɗe jeenga amin jeyno e duuɗe men sukaɓe no tongue ne mbaɗe ñawre bojel so cukalel dogi walla salima janggude walla tiiɗi hoore juuɗe ma e koyɗe ma ndenne sawru waɗe ɗo enen hanki mbiyeɗo ko ñawre bojel jomum tongue waɗe ñawru bojel walla waɗe gada kamɓe noon to diwan mabɓe to ɓe mbaɗata ko callale way kono jawe ni ko monataji ɓe mbaɗa monate jomum e koyngal walla e koyɗe ɗiɗi foof boom taw jomum ene wawi ladde yaaha tarodde jomum ene wawi janguidde hen jomum ene wawi ene ñaama hen ene yara hen jiyani sukaɓe joɗɓe ne jooɗe nder sukaɓe ni sukaɓe ene tooña ɗum ene mbaɗa ɗum ñaawal ene mbaɗa ɗum belle eyyi min noon mi yiyani no musallo mi yiyani no mute e juuɗe mi yiyani no mute e koyɗe mi yiyani kadi jomum ene walda hen mi yi jenggaɗo lebbi ɗiɗi way tan kono kaso ni way tan kono kaso almuɓe ni tan ko sanction ko kaso almuɓe tan te sa ƴeewi sernaɓe hewɓe ndewi hen yimɓe hande hewɓe mawɗo firtuɓe ndewi hen mbaɗama jeenga eyyi par ce que way tan kono needi duɗal ni hande noon ene hokka ampleur mo gandanɗa hoore ma ene heeɓoyde gandanɗa hoore ma heɓani toon eyyi ko needi duɗal tan sa yi ceernaji mawɗo Serigne Mountaga o wi konko omo heɗoto omo ƴewta ɗum wattinto kono noon konko omo fondino hunde foof saabu ɗum ɗo koye needi duɗal jeeya kamɓe sa yi toon galleji khalifaɓe diine mawɓe ma taw toon kamɓe aɓe jogui ɗiɗon jenggi ɗiɗon ceenuji ko needi tan ɓe paniti hen wona warde cukalel ngel wona halkude cukalel ngel eyyi te kadi woni sirru kadi ɓe mbi woni hen woni sirru ɓe mbi wone jeenga ɗum ɗon noon mo wonani e duɗal andata ɗum walla mo wuuɗa ɗum andata ɗum kono kamɓe aɓe gandi sirru gonɗe e jengude min kam so Allah mi tongaka kono mi fiyama min jii kadi duɗe ɗe janggumi ɗe kadi mi yi hen kadi tongaɓe mi yi tongaɓe piya eyyi mi yi tongaɓe piya mi janggue ɗen duuɗe ɓe ganduɗa hoorema jomum to dogui kay tonguete walla jomum en kay so gandanɗa hoorema mbaɗi ko wona noon kay tonguete min mi janggue ɗeɗon duuɗe eyyi mi yi ɗum ni kay te yimɓe fof ne gandi almuɓe fof ne gandi ko woni ñawre bojel eyyi min jii ko ɓuuri ɗum hamturidde kay kono jomum fanitinoke hay hunde noon so wona tan yo jomum feew walla yo jomum moƴƴu walla yo jomum forto eyyi goɗɗum noon fanitake hen sona ɗum ɗon eyyi so tawi noon ɗum ɗon wiyama koye needi duɗal jeeya kadi koye aada duɗal jeeya kadi en meeɗa yiide baraɗo hen en meeɗa yiide mayɗo hen en meeɗa yiide te en jii kala mbaɗannoɗo ɗum kadi rewi lawol ko goonga noon hande jamanu heeɓi ɗe gandanɗa hoorema ko heewi natti hen ko wiyete droit de l' enfant kono droit de l' enfant de sa ƴeewi ko wiyete journée international droit de l' enfant walla 16 juin ene haalen weye ko journée international de l' enfant donc min invita min ko heewi kono noon amin jii kam ko ɓuuren hewde tigui rigui ko wiyete protection de l' enfant walla droit de l' enfant ko ɓuuren hewde komin jii tan kamɓe koye almuɓe tan ɓe kalat mbaɗa jogui luwaji ɗi mbaɗa jogui texte uji ɗi ɗi ganduɗa ko ONG ji bindi mi waɗi hen formation ngaji mi waɗi hen ko heewi sernaɓe hewɓe kay pormama hen guilay jalari ndi guilay foof jalari ndi noon ko gonga hanki no jalari andirno ni hande min jii jalari ndi gandanɗa hoorema sa wini ɓe wima Serigne Touba yelinoma walla Alhaji Malick yelinoma walla Baye Niass yelinoma walla kaari yelinoma jalaji ɗi ene certi wona gotum saabu kam ɓen sernaɓe ummunoke 4 heures du matin ummunoke 5 heures du matin
ñahane en ɗanu e beddaji natane marché jolani autoji diddirani mbalani les ponguji ko gonga noon wuuro teeru jelani ene ɓurti eyyi duuɗe noon commercial yimɓe fof no gandi natti hen commercial natte nder duuɗe he aɗa yiiye ko nande duuɗe taw wona duuɗe ɗum ko gonga ko ɗum noon foti seggede kono ngal ɗo duɗal kay ni min naniri ngal e ni min jiiri ngal ko duɗal traditionnel te ko duɗal gandanɗa hoorema nehowal te ko duɗal jangguinol ene waɗa résultat khalifa o haali ɓe mbi duuɗe mabɓe kamɓe aɓe o wi min ba léegi dañuy jeenga e haale ɓe mbi kamɓe ha joni aɓe tonga kamɓe ha joni aɓe ceena sa are duuɗe mabɓe he sa yi helcom ma taw ɗum toon sa yi guure goɗɗe ma taw ɗum toon ma taw ɗum toon kamɓe koye aada mabɓe koye neesu mabɓe koye façon needi mabɓe koye stratégie mabɓe pour fewnude cukalel ngel eyyi kadi ɗum ɗon kadi so Allah kam jiimi kam ko haydara ala hen ɗum ɗon aɗani ɗo no waɗi association ji national ɗi gandumi tan ma won 4 ene waɗi rabida ene waɗi ittihadul madaris ene waɗi majlisul ala limo allimil qouran ene waɗi jama'atul qouran ɓen foof nana kaala hen woni hanki ɓe tawotirami réunion mumen ɗin président ji national hande aɓe tawotiri ha ñawore nde ɓe jeehi toon eyyi waɗi tan ko feeñɓe kono waɗi tigui tigui dilloɓe hen kadi so jii ko wona gonga e sernaɓe kaalat so jii ko wona gonga ene waɗi almuɓe kaalat taw ko sernaɓe tigui jangguinoɓe ɓuurana soɓe jii ko wona gonga ene nattina e duɗal ɓuurana ɓe kaalat te ɓe kaɓoto kadi hay ɗum iwoye duɗal ɓuurana soɓe jii ko wona gonga ene waɗi almuɓe ɓe kaalat soɓe jii kadi ko wona gonga kadi neɗɗo waɗi ɗum wiyama ko ceerno mo mbaɗa feere ha mbaɗa ɗum sanctionné kamɓe sernaɓe ɓe aninde par ce que ɓe mbiyata ko jorgol sumotata keccol saabu meccel fo jiiɗa woni bandiji cuuɗiɗi hen ala wonde almami noon ala wonde ceerno ɓuurana ala wonde docteur ala wonde journaliste ala wonde goɗɗum kala hunde ko jiiɗa foof wono waɗa men commercial jiiɗa wuurde hen taw wona ɗum taw wonani ƴiƴe mumen oɗo ceerno nde tawno aɓe gandi omo jangguino waɗi résultat te ko waɗi ko needi almuɓe tan hande ONG ji kewɗi pamama tigui rigui ko haɓotoɓe diine ONG ji kewɗi pamama tigui rigui droit de l'enfant ko ɓuuri hewde ɓe jiiloto tan ko fusde duuɗe ɗum woni hen ko faama kono noon hande ɗo kalantumami ɗo Moustapha Lo ko président national association nationale des maîtres coraniques omon toon omon tawa ñawore nde oustad Adama Seck nan toon tawa ñawore nde ceerno Ahmad Tidiane Tall ko woni président conseil supérieur de maîtres coraniques o noddi hen réunion janggo association des daara des département de Pikine ene jogui hen réunion firti ɗum fof ko sernaɓe wadde firti ko aɓe kaala hen mi sikki sernaɓe kamɓe aɓe jombi gueɗe kewɗe nendude e syndicat ji jangguinoɓe français haɓɓude brassard rouge uji walla jogade pancarte uji kamɓe ɓe mbi kamɓe aɓe jombi ɗum ɗon hunde fof noon aɓe jogui noɓe kaɓrete hen walla noɓe kalten taw ko stratégie taw po ɗum koye sirade kala moustahim saabu mbi kamɓe koɓe hilifaɓe aɓe kersa weddoyade kaaƴe aɓe kersa duppoyde ponoji aɓe kersa haɓɓude brassard rouge uji dara demal paale wiye ko serna mbaɗa dox ñawtu no firti kamɓe aɓe juɓɓudi mabɓe e juɓɓudi heddiɓe waɗoɓe seppoji ɗiɗon wona on façon seppo kamɓe mbatta ɗin façon seppoji eyyi ɓe mbatta ɗin façon seppoji saabu kamɓe aɓe gonɗini alqur'ana ko Allah tellini ɗum te alqur'ana mo Allah tellini o hay goto wawa ɗum haɓade ko Allah haɓanto ɗum hoore mum kala kaɓiɗo alqur'ana ko Allah ñawonto hoore mum ɗum waɗi noon kamɓe aɓe daari pour yoltude hujjaji mabɓe aɓe daari pour wadde moderniser daaraji mabɓe taw koye juɓɓudi koye mabɓe hay projet de loi no vote nde yimɓe fof jii darde mabɓe hen jiiɓe kaale téléji ko wiya ene natine hen ko noɓe tewnoɓe gandi ɗum ɗo woni hen ko waɗani arrangé no usta doole qur'ana yimɓe fof jii darde mabɓe ko kamɓe kadi projet de loi o yawtude eyyi assemblée national no votata ɓe tawaka ɓe mbi ko hay ñette ɓe jaadani hen ɓe jeehi to kala to khalifa diine woni wonde ko waɗa e projet de loi ko pittol ɓe jaadani hen eyyi ha joni projet de loi votaka saabu sernaɓe ɓe mbi ko kamɓe poti noddede séminaire uji ɓe ceeɗo ɓe ceggito min mi yeehi hen séminaire uji Mbour mi yeehi hen séminaire uji Kolda mi yeehi hen séminaire uji Touba mi yeehi hen séminaire uji ɗo e hôtel Méridien Présidence mi yeehi hen séminaire uji ɗo e hôtel Ngor Jarama wadde kon fiti ko sernaɓe kala ko waɗa kamɓe aɓe mbaɗa suivi aɓe mbaɗa rewino ngo aɓe ƴeewa ko rewino lawol e ko rewata hen lawol kala hen ko waɗa wiyano yawti nde so tawi ɓe tawaka miijoɓe ɓe gaɗa hen ɓe jaɓani yawti nde wadde kono projet de loi ɓuuri duuɓi sappo nana haale ronkama yo woote te won sarɗiji kadi mbaɗaɗi hen woni kadi article ƴettaɗi hen kono wawa sinede par ce que ɓe jaadani hen
wadde noon firti ko association ji ɗi kamɓe ne aɓe jogui hen darde aɓe jogui hen rôle aɓe jogui hen responsabilité hayso baddaka hen kamɓe battori hen koye mabɓe firti aɓe kaala eyyi aɗa andi ɗo ɓuurana no fuɗɗiɗo ƴettede wiya ene waɗe modernisé ɓe gaadi ɗum nandu ko ministre de la culture sernaɓe daari ɓe mbi duɗal wona aada e cosaan tan ko jangde tigui rigui saabu Allah no jippinto diine o constitution o alqur'ana no hankkadi ne fellite ñawama hankkadi ɗum ɗo tan woni hankkadi diine o ko alqur'ana o foof ko hen tonggui no jippinto alqur'ana on mbawa kam andude on mbawa kam rewde so tawi on ganda kam son ganda kam holo ndewroton kam o jippino kamil alqur'ana o tonggui hen dendagal sarɗiji l'islam o e diine o wadde kon diine o fawi koye jangde wadde ko jangde o adi tellinde ko simmore wiyeten iqra simore nde fuɗɗiri ko helmede wiyeten iqra firtu janggu wadde diine o fawi koye jangde sallllahu alayhi wa sallam wi ko jangde adi jama almadaris qabla al masajid wadde firti ko wiyete lieu de culte jama amiɗo ko lieu de culte ambiya dara ko lieu de culte kono diine e jama e duɗal woni goori mum ko jangde wadde noon koye jangde jeeya koye jangde ɓuurana koye enseignement jeeya wona culture tan meho wona aada wona cosaan tigui rigui ko jangde ɗum ko goo gueɗel ɗimel nguel no sernaɓe gulli ƴetta nawa to ministre de l' alphabétisation wiya ko kañum joni jogui daaraji sernaɓe gulli mbi wona alphabétisation saabu no neɗɗo yontinade jangde nde nden ko nen min puɗɗoto jangguinde sukaɓe minen heddi noon ko ala kala duuɓi ɗeɗɗo arde amin ƴetta alphabétisation firti ko diwɗo nade école ne waɗa rattrapé ene abbito wiye waɗa alphabétisé eyyi par ce que jangguide ko manggu min gona alphabétisation minen amin jangguina neɗɗo guila ne yaari duuɓi ɗiɗi duuɓi joyyi duuɓi jeeɗiɗi wadde noon minen koye jangde tigui min jeeya wona hay alphabétisation wona e langue national koye jangde tigui min jeeya ha joni catal darnama ne wiye inspection des daara hankkadi ko catal jeeya koye ministre de l' éducation nationale kono 40% ɗi nanata ɗi ko 1,5% ko ɗum yaltina e 40% o wiya ko pour duuɗe kono dekkete no min jeeyi ha nder min tawi wona duuɗe ɓuurani tan jeeyi ɗum dekkete hay alphabétisation langue nationale ene jogui programme biyeteɗo PNEBSA TIC programme national pour l'éducation des adultes voilà et des jeunes PNEBSA TIC tigo ko technique information et communication wadde PNEBSA tigo dekkete 1,5% min jeeyi ha dekkete wona sernaɓe tan jeeyi ɗum kamɓe e alphabétisation fof neni ɗum eyyi no foddude alphabétisation uttite par hitande te koye budget oɗon jeeya tawi koye état o wona ONG ji dekete minen rawane ko duuɗe temedere ƴettono au niveau national e nder 1,5% hikka ko duuɗe temedde tati mbaɗa prévoir woni duuɗe temedde nayyi guila fuɗɗi ha joni te hay ɗeɗo duuɗe temedde nayyi cuwawde démarré duuɗe temedere ɗeɗon noɓe ƴetti e nder 1,5% mo duuɗe ɗe alphabétisation fof nenni ɗum ɓe mbi kadi kala ceerno kadi mo ala récépissé ala hen woni ko heptinaka taw mo heptinaka e kayitaji fitti ko récépissé o kadi sernaɓe heɓe ganda no dañirte eyyi il faut minda maire ma minda tribunal ma minda gouverneur ma minda préfecture ma minda no wiyeteno ministère ma minda l' inspection des daara ma jilɗa nationalité ma naña casier judiciaire ma naña extrait yumma ma naña extrait ma naña donc wadde wemnaka wadde noon hebnoɓe hen goto dokka hen kadi ɓe timmina nombre o gadano par ce que ɓe ganda ɓe ngala nombre jogui ɗum o e deuxiéme année noon sernaɓe woni dañɓe temedde tati récépissé au niveau national ɓen mbaɗama sélectionné hayso puɗɗaka kadi ɗum ɗon kadi français jangguinte hen ɗum ko alay saago français o jangguinte nder duuɗe ɗe kadi duɗal ngal kadi laamu ngu waɗat suivi o waɗat réunion ngo inspection mo ganduɗa o ɓen mbaɗat suivi o comme no école aji ni comme no école privé ni kadi ɓe dañat subvention kadi so tawi no foti mahede hayso ko classe uji ɗiɗi walla cuuɗi to almuɓe mbalat tawi ka internat joguiɗa ɓe gaara mahanma cuuɗi ɗiɗi walla cuuɗi tati walla cuuɗi nayyi sans départ e budget ma woni waɗaɓe financé 80 millions woni waɗaɓe financé 50 millions woni waɗaɓe financé 30 millions kono noon cantine scolaire taw sukaɓe ene ñamono ene jara ɗon taw ko mbatta participe ko heewani comme no tikkiraji université ni eyyi saɗa jogui no almuɓe kam yoɓoɓe internat kam 30 000 peut être kam so almuɓe jooɓi hayso ko 15 000
ma daño ñaami e voilà ɗum ɗon nane programme duɗe laamu he kono noon wayani no foti waade ni par ce que so wiyama 1,5% ko duɗe alphabétisation fo ndendi ɗum wadde sa ƴeewi duɗe ɗe dañata ko 0,5% wadde ko 0,5% sa qimima ko ɗum woni ko duɗe dañata e nder 40% o wadde ɗum ɗon kam vraiment no manque wonde ballal te aɗa wawi arde département de Pikine no woruno cunnoɗa ko duɗe nayyi jeyata hen kala département mo jaaɗa sa yi a yiyata ko ɓuuri duuɗe sappo département ɓurɗo hewde ko heewi duuɗe no waɗi département ɗi jahata a tawata no hay duɗal gotal par ce que ala duɗal dañgal ɗon récépissé e wadde noon surtout noon to banggue Fouta men to ko ɓen foof ɓuuri yarude hen caggal par ce que ɓe ngala information ji ɗiɗon haydara wadde kon firti ko hunde nde dal ene soomi politique dal alphabétisation e duɗe ɗe foof ene soomi politique te kadi ceerno kadi laamu kadi so tawi addi ballal kadi wi ene walla duɗe nawata koye galleji khalifa ɓe gandanɗa hoorema ko yontuɓe yaltinde asakal nawa Tiwawon walla nawa Touba walla nawa Ndiassane walla nawa galle Bagnas sernaɓe milliardaire uji so tawi aɗa nawi toon balle firti ko a suwa yidde wallude par ce que a yiyan taw miskineɓe sernaɓe miskineɓe yiɗɓe jangguinde walla rofolɓe hono no ɓeɗo ni hono oɗo jaggaɗo wadde firti noon ko ballal ngal dal suwa rewde lawol te kadi soɓe jiiɗi hadde ɗo jalari mi wi koye ko gonga ni won guure ɗe jahata ko guure diniyankoɓe jelnata ko wayno Makka en almuɓe jelata ko wayno Tunisie ne Algérie ne almuɓe jelata ko to ɓe ganda jelari kono enen aada men e cosani men mar ko ɗum tawi mbi amno ɗo ministre de la culture ko noon gonani ko jangde kono aada men e cosani enen ko yelnude ko ternude ko ƴogoyde ko remoyde voilà wadde noon firti ko hunde nde ha joni ballal ngal heddi te a yata ne heewi mairie ji jahata jiiya budget mumen a yeyata hen budget duɗe eyyi hay mairie communal walla mairie département eyyi a yiya rubrique social tan jiiya sernaɓe ɗiɗo tata toon goto so korko ari goto fo rokkete sac maaro walla goto sukara mi sikki ɗum ɗon kadi vraiment wona ballal ceerno sernaɓe ko yoɓoɓe facture aji ndiyam ko yoɓoɓe courant ko ñamoɓe ko yaroɓe donc so mahi galleji mumen ene ballini almuɓe babiraɓe jeeƴaki sukaɓe mumen hande yimɓe ndewi on jamanu mo hanki o hande sa nulli ɓiye poɗɗa ko yeeƴade par ce que ko jamanu kalis guese ngala awa ala tenol ala haydara ala hande ko jamanu kalis sa nulli ɓiye poɗɗa ko waddede hunde saɗa daña toon hunde ɓe dokka ɗum hay fayida goto par ce que tawi duɗal wone nokku duuɓi 50 walla duuɓi 60 walla tawruɗa ko bamma tawri ko bamum tawri ko bamum ngal ɗon duɗal imamuji jalti hen hafiseɓe ɓuurano jalti hen résultat ji kewɗi jalti hen duɗal banggal duuɓi 100 walla duuɓi 50 so wiyama ngal ɗo duɗal ko ma daña récépissé no daña ballal firti ko ngal duɗal kam danaka ngal kam wuuro waɗi ɗum reconnaître yimɓe leegal mbaɗi ɗum reconnaître duɗal tannugal jannugal so wiyama ko ma daña récépissé heɓe ballal ɓe pelli tan wallu duɗe ɗe minen waɗino saaha aɓe jeeloytuno kono guila e gurdam baba minen min garti jalari saabu no ɗo woni ladde nde no ɗesdi nande e Fouta nde nden ɗo min kuɓɓonno leɗɗe min jangguira ɗo nden amin jelnanno kono minen sa ƴeewi tan guila après 2000 faade joni minen min jelnani min goppi yelnude saabu jalari ne yeehi hankkadi ha waɗi ayiba hankkadi wuuro ngo faaɗi hankkadi sa jangguini jamma ka baɗo dérange yimɓe sa jangguini fajiri ka baɗo dérange yimɓe minen hay jangguingol amen jamma ni ko hakkude Foutoure e Guédé hata 10 heures ɓe jippo eyyi mais nden amin janganno ha 1 heure jamma min mbatta dérange hay goto par ce que ɗo nden ko leɗɗe min kuɓɓonno min pinanno 5 heures du matin min kuɓɓa leɗɗe min jangga min mbatta dérange hay goto nden par ce que ɗo nden ko ladde kono hande sa jangguini subaka law woni hoddiɓe ma haaloɓe lesi wi aɗa ɗumen dérangé ko waloynoɓe walla ko abonni ɗoylu mumen e gueɗe banno nan ɗon tan kono minen kam hande wax degui yallah tawi gonga haala minen kam min jalnani min goppi yolnude ɓooyi diine o yoltono julɓe kalami ko guila sernaɓe jangguinoɓe alqurane ɓe ha e yiɗɓe diine ɓe saabu hadis o manti tan ko ñoyo o wi koya won jangguinowo walla gona janggowo walla gona yawon gandinowo walla gona gandintoɗo walla gona jiɗɗo o anduɓe walla gona jiɗɗo andinoɓe hoto Allah waɗen joyoɓo o a yiɗa janggowo a yiɗa jangguinowo a yiɗa gandal yawon gando yawon jangguinowo yawon janggowo walla gona jiɗɗoɓe woni tongtoɓe ballowoɓe
wadde noon hannde yimɓe so tawi mbiye ko julɓe wadde ko ɗum nelaɗi wala to kon khamisan hoto laata joyoɓo e kun aliman aw mualliman aw mutaalliman aw muhibban wala to kun khamisan e woni nayoɓe wadde kon sa woni jiɗɗo qur'ana a woni jiɗɗo jangguinoɓe a woni jiɗɗo tongtude qur'ana aɗa jogui oɗon jogui jawɗele oɗon jaltina asakeje oɗon jogui jawɗele oɗon mbaride Allah oɗon jogui jawɗele oɗon mbaɗay parti ji politique oɗon jogui jawɗele oɗon mbaɗay eko ganduɗa hoorema hayso woni sunna wona farilla te eɗen gandi jangde alqur'ana ko farilla wallude diine o ko farilla mi sikki ɓen foof no poti wadde jawɗele mumen ɓe ƴeewa duɗe ɗe gandanɗa hoorema ko jangguiniroɓe sibi Allah hayso tawi ko hen pawini na paɗe ene Allah ɗen duɗe ene poti wallede eyyi sernaɓe ni ɓe mballa koye mabɓe ɓayde pelle mbaɗama ɓe ƴeewa seggude conde e cengle ɓe ƴeewa ko ngakkintu walla ko gakkintu duɗe qur'ana foof ɓe itta ɓe ganda ɗum ɗo jeeyaka e duɗe qur'ana ɓe mbaɗa sernaɓe ne mbaɗa signalé aɓe mbaɗa signalé ko ganduɗa hoorema wona duɗe qur'ana teno mono toon ne wiiya ko qur'ana jangguinte noon sernaɓe ne mbaɗa ɗum signalé joni eyyi aɓe gandi joni kamɓe koye mabɓe ɓe gandi ɓe jiiti juuɗe kewɗe gona guɗiɗe jangguinoje ɓe jiiti ko heewi ko yeloto taw wona almuɓe eyyi ɗum ɗon aɓene liggo hen wadde noon min mbasiytomi laamu ngu tan e joom doole en ɓe ko yoɓe mballu diine o ɓe mballa jangguinoɓe qur'ane ɓe kadi ɓe ganda kadi jangguinoɓe qur'ane ɓe ko nehoɓe ko jangguinoɓe kadi ko fewnoɓe sukaɓe sati ko droit de l'enfant tan haalte e hakkeji sukaɓe e jangguinde sukaɓe diine mumen ko hakke mumen toppitade ko hakki mumen te serna hamɓe nana jangguina nana neha nana ɓucca nana pewna ha o biyata tonggui walla ɗumine fof koye ɓuccude tan koye ɓuccu tan o fantaki hen goɗɗum eyyi ɗum noon wadde kon ɓe utsa hen haalaluji kewɗi ɓe utsa hen haalaluji cewɗi kala hen koɓe kaala kadi ɓe bitta kadi haaɓe ganda ɗum ɗo ko yahat wona tol toon tokket enen totte dimension mo gandanɗa hoorema wayi kon haaɓa diine ni ɗum noon kadi yo yimɓe ndento ɗum eyyi ɗum noon ceerno Oumar a salminama a juurama kadi a yettanama Allah no feewi kadi ɗum ɗo kadi koye ballal saabu ɗum ɗo kadi koye hiño ko yiilade information ha anda ko gandanɗa hoorema hunde nde ko waɗa ko ne rewi lawol walla rewani lawol walla ha andude ko moƴƴi hen eko feewi hen e wasiyam tan e sernaɓe koko mbimi ko kewe jamono amen ko yomin ƴeew hen ko yaade jamono ene moƴƴino duɗe ɗe ƴette waɗe hen ko yaade jamono taw moƴƴita duɗe yo itte faweɗa par ce que jeyaka e duɗal eyyi ɗum noon min beltanimama min beltanima WARAANGO TV amin ñagono Allahu subhanahu wa taala yo Allah ɓeydu bawal ngal kadi WARAANGO TV kadi yo Allah waɗ ɗum radio et télévision joguiɗo fréquence taw en yaaɓe au niveau international bi jaahi seydi wujudi wa asabi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim